ko hokko tabital pulago yahata e kala ko neɗɗo woni yo woniri Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala ba beni ko suttini accini addi haala ala ko tongi gere si bontodirama ndaare fulɓe tv ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo toon waɗe subscribe joni fulɓe tv no weeli ha jarama musidɓe am fulɓe ndaroɓe fulɓe tv hande kadi min garani ɗo yewtere men min bonɗe wadde yewtere nde nder fulɓe tv ɗo ni yewtere pulago hande noon ko miɗo arani on ɗo joɗanade ɗo neɗɗo amen mawɗo mo gandanta kañ tamiti télé walla wiyen kay woni mawɗo télé o woni Kadidiatou Diallo kay woy wadde programme o laati walla hande waɗi noon o heɓanno arde joni noon ko min Abdoulaye Mbar arani ɗum ɗo ha e tawede yewtere hande ala noon ko mbattere jaaden e koɗo men mo gandanta o mowɗen hebde ɗo e yewtere Pulago mawɗo a jarama mi salmitima on mi salmitima Abdoulaye Mballo mi salmini Samba Gueladio mi salmini Kadidiatou Diallo sa yeehi calminana kam ɗum ino ɗum juuro a nani ko musidɗo men no wiɗo ko ɗum woni kay wiyete Oumar Demba Sow mo gandanta o men haalinde tarika nden noon Oumar Demba Sow hande ko tarika hoɗum keɓanɗa hemɓe hande hande noon ko ceerno fof Alaji Amad Deme Sokone ko on jinmi mem domin mum bisimilla Alaji Amad Deme Sokone ko haalpular mbo Allah okki Casamance noon o jibina kono Saykou Oumar noon tawi baba makko ɗo wiite Njoben Galo woni Alaji Amad Deme bamum mo wiye Bara Deme damum na wiye Aminata Kane ko Sokone jooɗi ko kam windi deftere wiitende nde Diya u Nourayni bonde windi e nder duuɓi 22 kono ay nde pari tan Allah nangi koyɗe ɗe Alaji Amad Deme Sokone ko sectoriji tati o ƴeftuno biiteɗo Alhaji Makam Ndongo e Moustapha Silla e miñiramu mbo jiidi Baba ɓe jiida yuma mbo ɓe wiyta Alaji Bocar Dia Alaji Amad Deme wona jangunoɗo ko calinoɗo jangre si ɓe mbiyanno ɗum jangoy o salo so salima kamuya ɗum ha sa jangani noon mi waranma woni ko dogi mbo yaa e nder ladde mbo toon waala ba makko ari ɗo e ñoomi o ɗaɓɓi ɗon du'a continue lamdo eyyi nden noon ha joni miɗen continue ɗo gila mbawi ɗum ɗon du'a ko hoɗum noon mo waɗi ha mo tina fo eyyi nde o ɗaɓɓi ɗon du'a nde o hooti o Allah waɗi o yii baalirawo on o wi ɗum mi wontama lappu o addi ɗum noon ñasen ɗo Baban Baye Niass kono on ko windani ɗum fof so haali tan o yiya ɗum wona noon ko ni o wi ɗum an arani janggu ɓe naɓi ɗum kadi saarema kanji ɗon ne ni no waddanno oyat ko noon o waddi e oɗone kala ko tindini ɗum o yiya ɗum a heeliɗo ƴi'al Alaji Amad Deme Mballo ko Allah okki ɗum wona ko janga fof jangre kam ko warsak ɗemgal kono gandal ko Allah okkata en neɗɗo woni ko yehi Ciloñ jangi toon jangi Wuro Sogi ko arti noon kam idi uddit école arabe biteɗo Ummul Qura on boy nder Sokone hande ay ɗe leydi men gay fof naɗi iskulaji arabe biyeteɗi Ummul Qura o ƴefti ɗon talibaji kewɗi Allah waɗi ɗo sotti fof o riiwe
ɓe mbiya ɗum ɗo ko laamu si ari ko ɗo ɓe potata wat fedde mumen ko batu no mbiyeten ni mitin woni ko baay président hoorejo Sénégal cukkuɗo e hoorejo Senghor biyeteɗo Dia Mamadou nde o ari wi ɗum yiɗi okka kam ɗo 100/100 ɗo mi siñcu min e ɓesgam e talibajam woni o taƴani ɗum ko wi ko e dulare ɗo hoɗi e iskoya Alhaji Amad Deme Allah mo ɗum okki ɓesgu kam jibini Abdoussalam Deme Cheikh Omar Ngalu Tidiane Deme Abdourahmane Deme Malick Deme Bilkis Aliou Deme mbo he Allah mo ɗum okki ɓesgu kono windi deftere e nder duuɓi 22 mo nde fuɗɗi saare witende Ndiayen Moussa Ndiaye o hentitoy nde Sokone nde gastan Allah waɗi woni lafañ woni Alhaji Amad Deme e woni boofo on koye e on mo jiya e fulɓe ɓurɓe ɓe e tinnade nder leyɗe men ɗo ko affaire fulagu immini kam de nden noon koye sernaɓe ɓenne ko fulɓe ɓe ɓen mematne woni on Alhaji Amad Deme nden no gila woni boofo ha joni ko continue janngingol ngol walla ko ɓiɓɓe ɓe continue janngingol ko ɓiɓɓe ɓe kam o yaltino aduna on the 11 February 1973 nden no o won Allah nangi koɗe ɗe tan o maayi walla ko e nden kadi mo continue janngingol yimɓe ɓe continue janngingol sabu ɓiɓɓe mum na heewi wonɓe leyɗe waɗi hen arɓe ɓe jangi ɓe udditi iskulaji arab gasata e hay Alhaji Kanté o mbo ɗumani ɗo on ko taalibe mum mbo ɗum okki ɓiɗɗo mum mbo ɗo resa woni Alhaji Kanté ala Gambiyanaji mbo anda ɗum on mbo sifo on ceerno ma ɗon ko kañ tawa e siñcugol suukon walla ko aw tawi sa nde siñcama ha paari nde okka fedde kankalan ɗo woniri ha yaaji ɗon ɓesge mum nde yaaji kam o arɗon Casamance o jibina ɓe goni noon ɗo wiyete Joben Galo ɗon Saykou Oumar tawi baa mum Saykou Oumar nde ari ɗon ɓiɗɗo mum e taalibo mum fawama ɗon aral ba alkemes aljuma samedi o sanki on Bara Deme noon walli ɗum toppiti ɗum ha ɓe cuuri ɗum Saykou Oumar jullare nde o jooɗinode nde o immi nde wat baape ha hande Joben Galo ɓe toon juuroyo o wi Bara Deme si Allah jaɓi o ɓiɗɗo ma aduna fof nan ɗum nden enen fulɓe wota en gañotir jiɗotiren laaɓe sernuɓe men ko ɓe mbaɗi ko hay leñol gotol e okkaka en taw Diya u Nourayni nden deftere ko Alhaji Amad Deme windi nde nden noon gila o Allah waɗi o jeetimo yalti aduna nden noon ha joni kana school ɗi gonnoɗe ɗi gollire ha joni walla ɗi ngalaka gollire siɗi gollire kadi ko hoɓe kippi school ji ɗi school ji ɗi ko ɓesgu mum kayno Cheikh Oumar Deme hande ko on heddi ɗon afu mum nattino goɓe mbiyatno Mamadou Amadou Deme Tidiane Deme en fof ɓen guratani joni noon ko ɓiɗɗo mum goto gandumen e ɗiɗo gandumen wuurɓe Aliou Deme e Cheikh Oumar eyi ɓen de miɗo humpitima ɓen ɓe guuri musidɓe an fulɓe ko enen jentori nde yewtere ɗo yewtere wande fayida e fi haalde ɗo ceernajo men jogiɗi ɗo jooɗo ɗo suukon eɗaɓe fulɓe e mbimi moyɗen leydi men ndi e koneli koɗen leydi men ndi e saabu ko ngeeru lamoɗa ɓe andanno ko hokko tabital pulago yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala ba